jam wale mon bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe ayaw pindi tv min calmini on ɗo mbaɗon wonde duni babade wonde kala min bismi mon e kelle gadanero ɓende jayndeji altine nogas lewru janvier 2025 bismillah mon kelle gadande robindo jayndeji puɗortoɗen ko jayde gendire nde jayde le soleil ɓe garti koye plan de Diomaye pour la Casamance nden eɓɓore nde ganduɗa lelni ɗum kanko hoorejo leydi ndi ko yetno e ɓamtare Casamance jayde le soleil arti holliti wonande kopreje batteɗe en abbi koye capanɗe 5.3 milliards kopreje men franc CFA hen capanɗe 3 piccal jeenayyi ɗum ɗo noon koye nde hitande 2025 ɗum noon ma ɗum won gartam wonande ɓen ɓe ganduɗa ko kay dogno gure mumen momaji mbawa artude mbawa hodde kono kadi mbawa wallede to banggue gurdameje aduna mbawa ha joni yejjidde ɗin janguji ɗi ganduɗa ko bannoɗi toon to Casamance jayde tribune ɓe garti ko ruwe Baobab on hôtel mo ganduɗa hanki o waɗi dillere hakkude ɓe ganduɗa ko wat boniɓe jogitaji ɗi ganduɗa ko kulɓiniɗo no fewi hakkude mumen e ɓen ɓe ganduɗa ko gendarme ɓe gari ɓe gara haɗum saabi ni ɓe naati e on hôtel ɓe nawi ko abbi 12 millions e kopreje men franc CFA ha yoga e won bagasuji kono jayde tribune arti ha joni e ɓen ɓe ganduɗa ko paysan en ɓen remoɓe ɓe garti e yiide wonande o saaha noon to banggue tiɗallaji kam e gurdam aduna ɗum saabi wonande ɓen ɓe ganduɗa ko remoɓe ɗum gawri ha e makko o saaha ko ndemi kala wonande ko ɗum woni ko kutorto caɗele noon ɗe ganduɗa ko teskade hande oɗo saaha to banggue wonande leydi ndi ƴeewoyen jayde Walf Quotidien ɓe garti koye on hôtel Rio Baobab on garmi gara mo ganduɗa waɗi hakkude ɓen badboniɓe kam e ɓen ganduɗa ko joguiɓe nden kay kisal leydi ndi ko celɗu mbiyen kure condi e kure hakkude ɓen ɓe ganduɗa ko on gang abbiɓe caɓantati ko fawi e ɓen ɓe ganduɗa ko joguiɓe nden kay kisal kono noon haɗani ɓen ɓe ganduɗa ko ɗin bandiji ndewi ko abbi 12 millions e on hôtel jayde Walf Quotidien arti hen jayde Sud Quotidien ɓe garti koye bilan des 4 mois d'activité du pôle judiciaire financier ɓe garti noon koto banggue wonande to banggue ko yete ko bilan ɗerewol ngol ganduɗa to banggue wonande ene hollita tan to banggue jencude lebbinayi caggal ko joƴƴina on pôle judiciaire financier to banggue golle ɗe ganduɗa oɗo saaha fuɗɗima wadde kono kadi maygol ɗiɗoɓol wonande ndun suudu yetnodu créé jayde les échos ɓe garti ko toon to Grand Yoff on suka mo ganduɗa ko kay tigui warti tawi haade makko wartade windi ɓatake fewde e jinnaɓe makko on ɓatake noon omo ganduɗa ko on mo ganduɗa ko Malik moɓe coowi yettode mum ganduɗa bindi ɓatake hollidde wonande ko caɗele gurdam aduna cabtuɗam ɗam wurata saabi ha joni bartugol mum o arti yiide ala mo waɗi kono ko nonne kadi no waɗaka ko arti ha joni yoɗede ɗam gurdam saabi wonande bartugol makko kono les échos arti ha joni ɓe ganduɗa ko landa APR kamɓe yiɗɓe yaadiɓe on ɓe ganduɗa ko honorable député maire de Diagnam Farba Ngom keɓire ndinde ko abbi 19 millions kopreje men franc CFA gam o wallitorde on mo ganduɗa ko Farba Ngom e on collectif moɓe darni jayde point actu ɓe garti koye alhaali Farba Ngom ɓe garti e ɓen ɓe ganduɗa ko lollunoɓe ɓertinoɓe Macky Sall e kala saaha to banggue jaltu mumen ha ɓuuri tengtude noon ɓurnoɓe lollude e oɗo élection législative ɓe garti omo ganduɗa ko o saaha ɓe kolluti ko majjuɓe melew nanaka e oɗo alhaali ko yetno to banggue Farba Ngom nango randi ɗum gasi omo ganduɗa ko Abdoulaye Daouda Diallo 13 Faye Oumar Sow e omo ganduɗa ko Moussa Sow ɓe garti wonande e yiide wonande ɓe hani e omo ganduɗa ko RUR kamɓe COJER mouvement des femmes maire hani SCCR ɓeɗo kala ne wayno ha joni en nanaka kono kadi omoɓe kollide 13 Faye silence radio mo daƴƴere radio ɓeɗo kala hande oɗo saaha nanaka e alhaali Farba Ngom jaade l'observateur ɓe garti koye compagnie Air Sénégal caɗele ɗe wurata ñamande ɗe ganduɗa ko kewɗo doole to banggue ko préje kewɗe ɗe rewa hani e caɗele to banggue wonande ɗin laaɗe diwaɗi ɗe ganduɗa hande oɗo saaha ko même ɗe leydi to banggue pangol jande l'observateur arti hen kono ɓe garti e Aliou Ngouille Ndiaye moɓe kolliti hande oɗo saaha ɓattaki laamu ngu kono kadi woɗɗani e nguɗo laamu ɓe garti omo ganduɗa ko kay tigui woni mandataire famille mbiyen ɓesgu Mbengue ko yetno e alhaali on dossier mbo 94 milliards jaltal mum ene tawe e jayde l'observateur jayde L'As Quotidien ɓe garti koye alhaali Farba Ngom ɓe kolliti wonande la révolte au Fouta filñitere nde ganduɗa ko teskade
yoga e won nokkuji toon to Fouta ko yetno non e alhaali ko yetno Farba Ngom. Jayde li quotidien ɓe garti koye Dahirou Thiam mo ganduɗa ko kay ardi ARTP to banggue autorité de régulation des télécommunications et des postes. Kanko Dahirou Thiam o holiti ɓen ɓe ganduɗa ko joguiɓe to banggue piisuji téléphone aji ni mbawata ha joni ƴewtirade to banggue wonande ko yette ko identifié beele gande inde mumen mbawa jeyde ɗin piisuji. Ɗum noon ko to banggue pellital ngal ganduɗa laamu ngu ƴetti ɗum rewidade nden kay kisal o saaha noon to banggue wonande juljultidira to banggue leydi hani to banggue caɗele ko yete ko insécurité warti ha so tawi nden eɓɓore ko guilay hitanuji 13 2013 ɗum ummina haɗani waɗino teppol kan hande oɗo saaha darde laamu ngu ko wawde ummidde ɗum kono kadi ɓesguji ɗi mbawa wadde identifié piisuji mumen tawi kadi ko rewidade nden kay kisal e oɗo saaha ndo aduna o yaratani. Jayde verdict ɓe garti koye analyse comparative le système judiciaire financier et ses disparités par rapport à la CREI. ɓe garti noon koto banggue wonande ko ɓe mbiyata ko gartam hani e yerwodirde to banggue wonande ko yetno to banggue on pôle judiciaire financier tawi kadi ne noti wonande ko ɓe mbiyata ko jubal jubbanti guila nde ɗum haala darde jubal jubbanti gartam kamin jertude ndi ganduɗa ko teskadi walla ni dañadi e on kan haala e ngal jaɓɓal ngal ganduɗa hande nguɗo laamu kesu ne yaɓɓi ɗum. Jayde l'évidence ɓe garti ko ARTP o saaha noon darima gam tigui ɓen ɓe ganduɗa ko no identifié en ɓen ɓe ganduɗa ko mbaɗaka identifié to banggue piisuji mumen ɗe mbawata rewidade lawol mbaɗa identifié. Kanko Dahirou Thiam o ɓe garti e kan haala ɓen ɓe ganduɗa ko joguiɓe opérateur uji to banggue piisuji ɗi ɗe mbawata wadde identifié induji mumen. Kono l'évidence arti e de Foutanké appel à la résistance yiideɓe noon ɓen ɓe ganduɗa ko toon to Fouta yoga hen noddi dillere kam jettinade huccudirde laamu ngu ko yetno e alhaali Farba Ngom. Jayde la DPS ɓe garti koye pôle judiciaire financier ɓe garti noon to banggue namdal on 2 milliards pawɗi temedde 5 millions copreje men franc CFA no heɓira kono kadi no ɗum yarani to banggue wonande ko mbiyata ko ɗum holto ɗum nanga e ɓen ɓe ganduɗa ko kay joɓiɗen copreje. Jayde la dépêche arti hen. Jayde l'informateur ɓe garti koye on ziyara mo ganduɗa heeɓi ne wayno hokkude kongoli mum to banggue wagginde laamu ngu Serigne Habib Sy Dabakh e yiide nguɗo laamu caggal nde arno juurade ɗum nde laamu ngu walla mbiyen oɗo gouvernement nde wawata yurmude wonande rendo ngo wawa kadi ƴewde ko fatno e jajjande ɓesguji ɗi wawde huccude hen. Jayde l'informateur arti hen. Jayde direct news ɓe garti koye gartugol mo ganduɗa ko caɓanɗe 4 e jeeɗiɓijo hoorejo dowlaji dentude Amérique Donald Trump ɓe kortidi garti e kulhuli jogaɗi walla hol batte ɗum jogori battinde to banggue leydi Sénégal gartam hani e kulhuli ɗi ganduɗa ko teskade hen. Jayde direct news arti hen kono ɓe garti e alhaali Farba Ngom yiide noon yidɓe e yadiɓe kanko Farba Ngom o saaha darima gam nagorande kanko Farba Ngom. ƴeewoyen en ƴeewoyto Jayde l'éveil. Jayde l'éveil ɓe garti koye téléphone mobile l'état aux trousses des sim non identifié ɓe garti koye laamu ngu o saaha noon darima gam ƴewtade ɓen ɓe ganduɗa ko kay jogui piisuji ɗi mbaɗaka identifié ɗi mbawata rewde lawol. ɗum noon ko haɓade ko yete ko ndenka to banggue wonande nden kay kisal rewidade ɗum to ɓesguji leydi Sénégal kono ɓe garti to banggue wonande ɓen ɓe ganduɗa ko kay yiyanoɓe wonande mbaɗama licencié toon to King Fahd Palace e yiide Jayde l'éveil on directeur général mbo King Fahd Palace omo artira walla laɓɓitinde kan haala. Jayde le quotidien ɓe garti koye secousse à Rio Baobab nder mi gara mo ganduɗa waɗi hakkude ɓen watboniɓe kamɓe joguiɓe nden kay kisal pelle kuure condi ɗum woni ko teska toon hani saabi kamɓe ɓe ganduɗa ko ɓen watboniɓe abbiɓe caɓantati ko fawi keeɓi fawde toon junggo wujjude ko abbi e 12 millions copreje men franc CFA e on hôtel ɓe garti yiide wonande o saaha gendarme ɓe udditi losko gam wawde andude tigui tigui on gang watboniɓe ɓe ganduɗa ko kay mbaɗi ɗen golle kamtorinde koɗo quotidien arti ha joni e Alioune Sane ko kay tigui holliti nde mbawata rewindade kala ko yetno hormo kam e foddeji o mo ganduɗa ko honorable député maire des Agnam Farba Ngom. bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Yawo Pindi TV ko ɗum woni komin ɗoɓinnomon kella gaɗane robinde Jayde je subaka hande o min dokka on aadi talata janggo so hawre welede Allah.